jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en gatti oɗo ñalawma hande dimanche nogas joyi lewru mai hitandu ujunnaji ɗiɗi nogas joyi habruji moɗon ndemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen ne wayno ko janggo ñalawma altine woni nogas jeegom lewru mai ɗum noon hawri kadi oɗo ñalawma kadi hawrata ko manditare soldateɓe Amérique naɓe waraɓe e nder leydi walla caggal leydi taw koye terrain de combat kanko Donald Trump facture makko mo yamiri mo mbiyata ko facture moƴƴo e wayno oɗo saaha joni hawnaki ma ɓennu toon to congrès gomu hiiso to ɓiyete ko siibo wi wonde ko oɗo facture so jaɓama kene wayno million ngaji neɗɗo ma perdu assurance médical mo keɓanno walla balle ɗe keɓanno ko fate ñamde ko mbiyata food stamp habruji men international mana en toon to Sénégal toon to Touba huɓere wotere 3e étage yani toon ɗum no huɓere nde wonno koye mahede oɗo sa joni ne wayni ko ken wiya ko famɗi foof yimɓe jeeɗi ɗum mayi hen ma en ƴeew kadi ruttade toon Sénégal ko fate dialogue national poɗɗo wadde ñande alarba garoɗo en hono kanko Talla Sylla holko ñaagui Macky Sall yo wat pour bel parti muɗum ne wawa tawede oɗo dialogue national habruji men international cekkitorɗen ko toon to Ukraine en wayno ko jamma hanki woni jamma ɗiɗaɓo hono kamɓe rusunaɓe neldude bom ko ɓuuri hewde guure gonɗe toon to Ukraine tugnade hande Vladimir Zelensky ko haali wi wonde ɗum ɗo deƴƴere Amérique firti wonde ko Amérique ne supporti mo kono kanko Donald Trump o holli mettere makko wiide wonde ko Putin en wayno ko kangaɗo kanko hoore makko maw ƴeew wadde sanction e Russie ko ɗum won titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gartu desuji muɗum joni siftin ɗon tan hande ko dimanche nogas joyi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ma gartu joni ko woni to woni mbo woni ko ɗum ko holɗum ɓuti basi ɗon ko leydi Mauritanie sa ummimo stade Basara aɗo nato jeere 5e ko edi dada yetto jeere nana toynaɗa keftina boutique mbo ganduɗa jeeyi ɗum ko Dieynaba Sow Maynel walla mbiya Dieynaba Alhaji jeeyowo comci prêt à porter ñotaɗi haadi ñotako jettoɗa kaldeɗa nenodireɗa cooda guilay comci mum prêt à porter coopérative joguiɗo atelier tailleur to tawi jiɗɗa comci ñotaɗi yeyma tawi jiɗɗa koɗi ñotako ñotanma kaldon pamidiron yeyma guddeji worɓi kono rewɓe no jogui comci Sénégal comci Mali comci Maroc paɗe worɓe e rewɓe brodé dantel kala façon bagi ɓe jeeyi gumutoɗi Turquie kala ko neɗɗo no yodnoro no tawe ɗon ɗo boutique Bilbassi sakuji cuuroyuji ko raɓɓiri ko gueɗe rewɓe kono gueɗe worɓe kala ko gorko e debbe no cohlo kono noon ko Dieynaba Alhaji e wondiɓe mum joguiɓe coopérative Bilbassi ƴettowo yogue e gueɗe no watta ɗum conele ko nende e gawri samme ndemiri makka ñebbe guerte aldanke horonpolle kokko ha e gawde ene yaaɓiya wadde conele ngam yeyde yimɓe cellal woni afangal kono sa soodi ɗe ɗo coneli no moƴƴe reedu ñama kara kono cellal daña kon ko coopérative Bilbassi jeeyowo cabune omo odo javel no sabo hadas kono habas soyne yiɗe key comcol yetto yiɗe key mbaadi kono ɓoyde yiɗe ko jikku oɗo boutique ɓoydi e ɓesɓuli leydi Mauritanie naɓe mbo yiyani mbarodi neni ungangu mum mbo yiyani oɗo boutique coopérative Bilbassi neni alhaali mum e ɗemgal Abou Diop donnayi tareji lollirɗo El Hadji Ngori bandiraɓe Fatimata Ly winam Dieynaba El Hadji hay Abou Diop so dañi ko coodiyowo coopérative Bilbassi prêt à porter walla ko ñoota ko ñootone bandiraɓe mi yeehi jehen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare eno binɗen gardidi men ndi habruji men guiɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko toon to Washington tugnade kadi eko yalti e ñallawma hono kanko Donald Trump hawnaki facture mo yiɗi républicain ballamo hawnaki oɗon facture ma vote oɗon facture noon e tugnade hande CBO ɗum noon ko gomu gonɗo e toon to e laamu toppitude ko fate comptabilité ene min mbi wonde so tawi oɗo facture votama o ɓenni toon to président hawnaki kene wona million ngaji yimɓe jogor perdude gueɗe ɗe keɓanno en ko fate ñamel ɗum no mbiyata food stamp e gueɗe ɗe keɓanno ko fate assurance médical ɗum noon e tugnade kanko gartiɗo congrès ko haali kanko speaker Mike Johnson ko haalde
jek tapo ɗum noon ko toon to émission CNN o wi wonde ko ene wayno ko Donald Trump ko haalata ko en ko ɗum waɗi ko kamɓe républicain koɓe supporti wona ko CB o haalata ko e wiide makko kanko Mike Johnson o wi wonde ko ene waɗi information ngaji kewɗi jaltoji taw wona gonga ɗum noon ɗiɗon information ngaji o yiɗi ko leɓɓin ɗum wonde ko wiide wonde ko oɗo saha ene woni yimɓe kene wona million ngaji yimɓe taw ko yimɓe ɓe ngala kayitaji no kutoro Medicaid e wiide makko kanko Mike Johnson waɗira ko pour yimɓe américain ji ɓe ganduɗa ɓe nattuɓe wawde liggade pour mbawa hebde oɗon assurance médical mbawa hebde kadi ngal ɗeɗon balle ko fate ñamde kono noon so tawi wonti ko yimɓe ɓe ngala kayitaji keɓat ɗum ɗon walla ko yimɓe sukaɓe ɓe ganduɗa wawɓe liggade saliɓe liggade ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa wona hunde moral ko ɗum waɗi donc ene wayno ko kanko Mike Johnson mo continue hande wallude Donald Trump surtout ƴewde républicain ji salinoɓe supportoɗo facture beele ne mbawa yentude makko ko wawi wonde fof ene wayno ko toon to makko kanko Mike Johnson toon to Louisiana ene wayno ko ene wona million e feccere neɗɗo ene keɓanno toon surtout food stamp ko fate kadi assurance médical ɓeɗo fof ma perdu ɗum kono noon kanko Mike Johnson wi wonde ko ɗum ɗo ko ala fof ko bonnata e wiide makko so tawi sukaɓe tawamen ne goni toon to Louisiana ene poti wawde liggade ene poti liggade jaɓani liggade ko jiiɗi ko hebde ɗeɗo balle laamu taw ne poti liggade ɗum ɗon wona hunde moƴƴere donc ne wayni ko kanko Mike Johnson comme républicain ji ɓuuri hewde eɓene continue supportude Donald Trump pour oɗo facture beele no woote hande toon to États-Unis ene wayni ko ñalawma dimanche hande woni ñalawma manditare mayde kanko biyeteɗo George Floyd ɗum noon George Floyd baranoɗo e ñande 25 mars hitande ujunaji ɗiɗi nogas kañum hoore mum ne wadduno e police toon to Minnesota no kanko George Floyd noon mayde makko addino lawre mawde wonande kamɓe ɓaleɓe Amérique naɓe ko ɗum waɗi ɓe ndendi kamɓe ɓalle koreji makko kanko George Floyd toon to guure kewɗe ko yiya hen ene wayni ko toon to Minnesota e toon to Houston ɓe mbaɗi dental mongal no kanko Al Sharpton wardima yimɓe hewɓe toon to Houston ɗum noon kadi koye potital mongal taw jeeya hen yimɓe ganduɗa balleɓe woɗe foof oɗon accident bannoɗo hitande ujunaji ɗiɗi nogas hono kanko goto policier ji nangganoɗo toon to Minnesota biyeteɗo Chauvin ko ɗum woni kanko hoore makko ñaawa pour mo sokke duuɓi nogas e ɗiɗi woni koye kaso hande siftinde on tan ko kanko Chauvin de Donald Trump heeɓi laamude haali no wiide wonde ko kañum hoore mum ƴeewa oppudemo e kadi ene wayno ko tuggi nden e surtout hawri koye laamu kanko ancien président Joe Biden ene wayno ko kamɓe gouvernement fédéral ɓe mbawi no wiide wonde ko il faut ɓe gankita ɗiɗo nokkuji tuyenno ƴewde holno police no hutorto doole mum ko ɗum waɗi ndane kanko département justice mo kanko e laamu makko kanko ancien président Joe Biden ɓe jamiri wonde ko police ji nokkuji police kewɗi gonɗi toon to guure ko wayno Minnesota ko wayno Louisville Kentucky ko wayno Phoenix ko wayno Lexington Mississippi ɗeɗo guure fof ene wayno police mum yo enquête pour ƴewde no ɓeɗo kutorto doole mumen ko ɗum waɗi donc ene wayno ko ɗum ɗon oɗon saaha ɗum ɗon waɗa ko Donald Trump ari ko noon ñande alarba ɓennuɗo no wi wonde ko enquête aji mbaɗanoɗe ɗiɗo nokkuji police fof e ɗeɗo guure limtaɗe ɗiɗo enquête aji fof ko enquête aji fenade ene wayno ko o wahliti ɗum ɗon kono noon ko yiyata no hono kanko maire mo Minneapolis biyeteɗo Jacob Frey ko kanko wonno ɗon oɗon saaha aussi de George Floyd mayre nde o wi wonde ene wayno ko police wuuro makko koko continta hande ne applique à la lettre ɗiɗo recommandation ngaji kene wona 160 ɗerwol bindegol ko fate en holno police foti liggodirde e civil en ko wawi wonde fof ene wayno ko yamirore makko kanko Donald Trump yiyama kadi ɗeɗo balɗe hono kanko maire mo Washington Manuel Bowser witti kala dese ngaji gonɗo toon e laabi ene holla ko wiyete Black Lives Matter hollama kadi toon to Houston e semaine ɓennuɗo en huɓere wonde won ɓalal manggal no wonno toon ene wayno kene waɗi noon photo ji makko kanko George Floyd ene wayno kadi heelama ɗum ɗo fof noon jeeya koye laamu no wiiri ko jeeya koye kuuɓeji jamira e yo maase ɓeydo yonnir wuuro ngo ako wawi wonde fof tugnade hande surveille baɗaɗo taw waɗi ɗum ko mairie surveille mbi wonde ko tugginde George Floyd wari mayinde kene won duuɓi 5 joni
en wayno ko fayde ɓeydima ko fati holno ɓaleɓe États-Unis holno nanguira ɗum noon e surveille o holli wonde ko ene wayno ko ɗum ɗon ɓeydima ken wona 72%. ɗum noon tugnade hande e oɗo surveille o kadi holli wonde tuggi mayde makko kanko George Floyd ene wayno ko ɓaleɓe yimɓe sepannoɓe pour Black Lives Matter walla yimɓe Black Lives Matter ene wayno gustimi kene wona 15%. tugnade hande surveille o ko hande toon to Amérique hono kanko Donald Trump e nder ñalawma he kadi o wi wonde ko mawo dartin tarifaji ɗi o fawno e leyɗele Europe ɗum noon ko ɗo ha mois de juillet ɗiɗon tarifaji noon o wino komo ɓeyde kene wona 50% frais de douane ɗi ganduɗa produit ji kala gummotoɗi toon to Europe nadde ɗo no Amérique ɗum noon e donc kanko Donald Trump o wi wonde ko sibabude yidde ɓe kamɓe koye maɓɓe hono kamɓe Europe naɓe e kamɓe Amérique ɓe mbawa continude wawde haaldude ko fati e détail uji jeeygu wawi wonirde hakkude maɓɓe taw ene wawi nafde Amérique wawi nafde Europe ene wayno ko ha ngal ɗon kaldigal yaara yeeso ɗum noon ha ñande 9 lewru juillet ene wayno ko e nder ko andano en hono kanko Donald Trump wino ko gol lewru nde darton du ko nden ɗiɗon sanction ngaji puddoto ko fati e ɓeydude e kala produit ji gumtoɗe toon to Europe fawde mumen 50%. habaruji men États-Unis cakkitortoɗen ko janggo 26 lewru mai ene wayno ko janggo woni Memorial Day ɗum noon ko ñalawma perseɗo pour ko fati ene vétéran ji ñalawma janggo o ene wayno ko feeto mo Amérique ñu jogui pour siftirde yimɓe men mayɓe cérémonie ji kewɗi ne ɗamina wadde e weekend e ɗum noon ene wayno ko weekend o no kanko Donald Trump kanko waɗa makko yino e ɗiɗo goto e ɗiɗon cérémonie ji o yini to école goto wiyete West Point ɗum noon ko tawede graduation won militaire ji won ɗum noon e wayno ko anda holno ɗum jogori wade par ce que kanko Donald Trump o wona sehil armée no fewi surtout henno tawde kadi wonti wonde ko yimɓe militaire ji mayɓe tan ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en omo andira kanko hol konguɗi ɗi o jogui ko wonnande kala mo ganduɗa en kañum hoɗum en maayo combat donc ɗiɗon halluji puɗɗima guila e haare makko e kanko e John McCain ko nangganoɗo toon to Vietnam mo wiyanno wonde kala militaire nanggaɗo ko neɗɗo ko susaride walla kala mayɗo kadi ne wayno ko yimɓe ɓe timmani ko wawi wonde foof tugnade hande senen ko haali koye aadaji Amérique ono kanko gardiɗo leydi Amérique jofde oɗon ñalawma 26 omo foti o yaade toon to guenal gonɗo toon to Washington guenal biyeteɗo Arlington ɗum noon kanko Donald Trump kanko hoore makko o yeehi toon haysinde wadde kadi ne siftire wonde koye nder campagne o kanko hoore makko arini ɗeɗon guenal e kadi o addori yimɓe hewɓe ganduɗa fotoɓe pour hollude yimɓe ɓe ganduɗa waranoɓe toon to Afghanistan ɗum watti ɗum politique donc andaka oɗo saha joni holno kanko holla réaction makko kanko Donald Trump e oɗo ñalawma janggo kono e wayno ko sinno wonde ko kanko woni chef suprême des armées ene teskita wonde ko ala cehilagal manggal gongal hakkude makko e yimɓe armée surtout gañiɓe hen walla maaɓe hen babude haalluji makko kanko Donald Trump kono oɗo ñalawma kam ko ñalawma mo ganduɗa perseɗo e ko ñalawma kadi mo ligguetaki wonande gouvernement mo États-Unis kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Ukraine tugnade e journal Al Jazeera ne wayno kamɓe rusinaɓe ne wayno jamma ɓennuɗo o kadi woni jamma ɗiɗaɓo min continue bombardude toon to guure kewɗe gonɗe toon to Ukraine ɗum noon tugnade e journal Al Jazeera ko haali mi mbi wonde ko kamɓe rusinaɓe min neldi ken wona 290 ɗum taw ko drone ɓe neldi kadi kan wona 69 missile aji ɗum fof koye jamma ɓennuɗo en guure kewɗe gonɗe toon to Ukraine tugnade e télégramme gummiɗo toon to kamɓe Ukraine naɓe mbi wonde ko ene wayno ko région ngaji ko ɓuuri hewde région ngaji Ukraine ene wayno bomboji memi ɗum ɗon ɗum noon e wiide mabɓe ko kamɓe rusinaɓe ene wawi ɓe pelli kene wona 22 nokku ɓe mbawi kadi neddude missilaji kene wona 12 nokku ɗum noon ko toon to Ukraine tugnade hande article o ko haali en mbi wonde ko ene wayno ko mayɓe oɗo saha joni wiya ko sukaɓe tato maayi hen jaaro 12 jaaro 17 maayi toon de région biyeteɗo Zitomir kadi ene woni cukalel gonguel kadi maayi toon to région gonɗo Mykolaiv tugnade ɗum ɗon hono kanko président Trump o holli mettere makko no fewi ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa kanko président Putin mo Russie mo waɗata e wiide makko wi wonde ko kanko e Putin ɓe toujours ɓe joguino cehilagal walla jokkodiral moƴƴal kono noon e wayno ko ɗeɗo balɗe wonko kewi e makko kanko Putin e wayno wonti waytino kono kangaɗo ni ɗum noon ko kanko Donald Trump windi ɗum e nder média social makko Truth donc tugnade hande CNN ko haali mbi wonde ko tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi
e nogas ɗi oɗo attaque ɗe balɗe ɗiɗi jammaji ɗiɗi ɓennude ɓuri wonde attaque ɓurɗo wonde mawnude toon to Ukraine. ɗum noon tuggi jamma heccanki ha fayi jammanki konta mayɓe woni kene wona 12 neɗɗo e kanko Donald Trump o weltaki hen o wi wonde ko civil enen mbaɗe toon to Ukraine taw kanko Russie ko gardiɗo leydi Russie wata ɗum ɗo fof ala raison goɗɗo hen. hono kanko Vladimir Zelensky e nder konnguɗi kadi jaltuɗi e o wi wonde ko ene wayno ko oɗo sahaa joni ɗum ɗo fof ko Amérique naaɓe ne ndaara ala ko kaali hen ɗum noon e wayno ko deƴƴere Amérique naaɓe ɗum no firti wonde ko eɓe supporte wonde Russie ko waɗata ko kanko Vladimir Zelensky ko siftinde on tan tugnade habaruji jaltuɗo on hollama vidéo ji ne kolla kusande ɗum noon explosion ngaji ne mbaɗa toon to Kiev capital mabɓe kamɓe Ukraine ko wawi wonde fof ene wayno ko attaque onen continue hannde tugnade e ko journal biyete Reuters haali toon to Gaza hono kamɓe Israël naaɓe ɓene continue neldude bombuji maɓɓe kamɓene e ñalawma e tugnade ko Al Jazeera haali wi wonde ko famɗi fof nogas e joyo neɗɗo maayi toon ene wayno ko leyɗele Europe naaɓe leyɗele arabeɓe ene wayno oɗo sahaa joni ene continue no nodda pour yo guerre o darto ɗum noon tugnade hannde Al Jazeera ɓe mbi wonde ko jiida e nogas joyo maaɓe ene wayno ko kamɓe Israël naaɓe kadi bombuji maɓɓe mbari yimɓe ɗiɗo liggotono ɓe toon e Croix Rouge ɓe mbari kadi journaliste goto e kadi sukaɓe hewɓe kadi donc tugnade hande Al Jazeera ko haali hono kamɓe Espagne ɓe mbawi wiide oɗo sahaa joni ɓe mbawi ñagade aduna o yo ƴeftu sanction ngaji contre Israël kamɓe Espagne noon ko ene wayno oɗo ɓe jaɓɓi bourse waɗogu toon to Espagne tani waɗi kene wona yimɓe leyɗele nogas leyɗele Europe naaɓe leyɗele non e leyɗele arabe taw waɗata toon ko toon to Madrid donc wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Espagne eɓe continue hannde wiide wonde ko jam dañete toon to Palestine tan ko so tawi leyɗele ɗiɗi mbaɗama toon leyɗele ɗiɗi indépendant ji ɗum noon ko Israël e Palestine naɓe ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe Israël e oɗo sahaa joni ɓe jiiɗa haale siftinde on tan e tugnade hannde Al Jazeera ko haali guerre o ko fuɗɗi ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati hono kamɓe Israël bomboji maɓɓe mbari ken wona 53 ujunere e 999 neɗɗo taw Palestine najo gañiɓe toon to Palestine naɓe kontaɓe heeɓi 129 ujunere 999 e jeeɗiɗi ɗum noon ko tugnade hannde journal Al Jazeera ko haali kono noon e nokkuji ɗi gouvernement Palestine ko haalata wi wonde ko mayɓe toon to sibabude oɗo guerre ene wayno oɗo sahaa joni ɓuuri 61 ujunere 700 neɗɗo siftinde on tan ko ñande guerre o waɗi ñande haare nde fuɗɗi guila ñande 7 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati kamɓe Israël naɓe mbi ɓe mbarana ko ujunere temedere e 49 neɗɗo eyi kadi ene wayno ko yimɓe temedde ɗiɗo nangganoma guila nden ha hande woni hen goppaka taw tugnade hande service aji Israël ko kalata habaruji men international hande toon to Côte d'Ivoire ene wayno ko tension ngaji mawɗi goni toon ɗum noon ko caggal nde kanko Tidiane Thiam nde goomu toppitiri ko fati woteji haali wi wonde ko kanko hoore makko wawa wonde candidat sibabude tawede wonde comme mbiyata probléme technical ɗo jogui ɗum noon surtout ko fati nationalité makko française ene wayno ko caggal muɗum hono haysinde ko kanko Tidiane Thiam o wi wonde ko baɗo appel ene wayno tension ngaji ne ɓeydo toon hewde tension ngaji ɗi noon ko ɓeydi ɗum hewde oɗo sahaa joni ko hulde Côte d'Ivoire naɓe hono kanko Alassane Ouattara kadi maw continue wiide wona candidat kadi pour ƴeftude wadde 3e makko mandat ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Alassane Ouattara e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 ko nden kadi ene wayno ko kamɓe constitution mo Côte d'Ivoire waylo noon pour wiide wonde ko ene wayno ko wayli kala ko woni ta makko ko fati e ardade leydi ɗum noon ene wayno ko nden kadi caggal muɗum hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas o waɗi o ƴefti ene wayno ɓe mbimo kadi yo won candidat joni noon ene wayno ko sibabude ɗiɗon amendement ji bannoɗe e hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 kanko Alassane Ouattara ko ɗum waɗi on yimɓe hewɓe kadi surtout supporteur ji makko nen continue wiide konde komo wawi wontude candidat kadi pour ardade leydi ndi ɗum noon ene wayno ko woteji jogorɗo wadde nder lewru ko ɗum waɗi balɗe ɓennuɗe fof ene wayno vidéo ji nane continue nene jalta surtout henne e page uji Facebook e page uji X vidéo ɗi no kolla wonde kuddita baɗoji toon ko ɗum waɗi agence Côte d'Ivoire toppitiɗo ko fate information systems toon to Côte d'Ivoire ene wayno wawi fennude ɗiɗon habaruji wi wonde ko fenade e nder ko haaleteno e nder ɗiɗon poste uji wi ene holle hen hono kanko gardiɗo armine toon to Côte d'Ivoire
ardiɗo armi toon to Côte d'Ivoire biyeteɗo Lassina Doumbia en wayno o warama e kadi hono président Alassane Ouattara kañum ko mum ronkama andede to woni ɗum ɗo fof ene wayno caggal muɗum kamɓe ardiɓe ko fati oɗo agence ɓe kolli ɓe mbi ɗum ɗo fof ko fenade ko wawi wonde fof ene wayno ko ala tan hollama eɓe kolli kadi ɓe mbi wonde ko hollete wonde Abidjan kuuɓeji nan toon ene duppa walla yimɓe ene pidir ɗum ɗo fof ko hunde ala to holla e oɗo saaha ɗo ɓe jarata wonto fitinaji mbaɗi toon to Côte d'Ivoire ko wawi wonde fof ko tension nga ene wayno ko yimɓe ko fayɓe holko jogori kewde ɗo e octobre tawat ko nden woteji min mbaɗata kadi holko jogori kewde est ce que kanko Alassane Ouattara omo jogori wonde candidat so woni candidat hol kadi ko réaction population ko jogori wadde toon walla so wonani candidat kadi holko réaction jogori wadde ɗum ɗo fof ene wayno oɗo saha joni ko fayre mawde woni toon to Côte d'Ivoire kono ko wawi wonde fof kam postoji jaltoji ɗi pour kuddita ne waɗi toon to Côte d'Ivoire semtinama wiya wona gonga toon to Touba ene wayno huɓere wotere ɗum noon ko 3 étages tati mahete nde no yani toon to nokku gonɗo toon to Touba sara garage Darou e dow lawol Guédé tugnade hande habaruji gumiri to Sénégal ndeɗo huɓere ene wayno ko oɗo saha joni ene wiyama ko famɓe fof yimɓe nayo ɓalli mumen jiitama ene maayi hen ɗum ɗo fof noon ko gueɗe baɗoje oɗo dumu no fof toon to Mauritanie Sénégal fof kuuɓeji mahete ɗe ne siba taw sima waɗetake tuufeje ɗe walla jamɗe poɗɗe waɗede hen mbaɗetake ko ɗum waɗi kanko député Cheikh Thioro Mbacké kañum oɗo mumen wayno ko e nder ñalawma oɗo dimanche o wi wonde ko situation gonɗo toon to Touba o e surtout en ko fate nder huɓere ko hunde nde ganduɗa fodde wattede haqqille e kadi o wi wonde ko alay saago yimɓe fof ballodira pour beele ƴeewa holno oɗo situation régla yimɓe so tawi won yimɓe woɗɓe ɓalli mumen ene goni ɗeɗo ɓale janɗe kono ne wayno ɓene continue yiilade donc tugnade hande journal goɗɗo Seneweb ko haali mbi wonde ko mayɓe oɗo saha joni tolnima jettima e yimɓe jeeɗiɗo ɗum noon ɓalli jiitade toon kono noon ɓene continue yiilade hande anda ka taw holno ɗum jogori wadde oɗo jeeye waɗi ko toon to Touba e tugnade hande goto e sukaɓe diwɓe 3e étage taw ko yimɓe liggotonoɓe toon ɓe mbi hande wayno ko patron oɗon chantier nene ɓandu muɗum yitaka taw woni koye e ɓalle jande ɗe ɗum noon kono wen continue yiilade pour ƴewde so tawi won yimɓe heddiɓe toon wuurɓe walla mayɓe e ndeɗo huɓere wonde toon Touba ha 9h jamma ene wayno pompier ji yimɓe toppiti ko fate e sécurité oɗon diwan ene continue yiilade ko fate no so tawi ɓalli goɗɗin goni toon taw ko mayɗi walla guurɗi toon to Sénégal ko siftinde on tan ko ñande 27 ɗum noon ko alarba garo o ene wayno ko dialogue mabɓe national fuɗɗoto toon ko anda tan oɗo saha joni ko ɓuuri andede tan ene wayno jogorani participde ko hono kanko parti makko kanko Macky Sall APR ɗum noon ene wayno ko ɓeɗon kadi ko wasi mumen weltade sibabu nde e wiide mabɓe nguɗo laamu gongu toon ko laamu ardi kadi ko yidde yobtade ɗum noon ene wayno ko ala fof koɓe mbawi haalde toon e oɗo dialogue national tawne wayla gueɗe ɗe nguɗo laamu waɗata ɗe hen surtout en continde e habde kala yimɓe mo ganduɗa ligguinoɓe Macky Sall walla yimɓe jeeyaɓe APR ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Amadou Ba e tugnade habaruji jaltutoon hono yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe parti makko kaali mbi wonde ko alay saago kanko Amadou Ba o tawe hen e ko yalti kadi ko sakkiti ko hono kanko kadi hono kanko biyeteɗo ene wayno fa garu kañum hoore mum ene wayno ko parti biyeteɗo les sentinelles de la république mbi kañumen ko participoɓe hono kanko kadi biyeteɗo Idrissa Seck kañum ene wayno kañum hoore mum wi ko participe noon jeeya koye kanko o jeeya koye parti Rewmi oɗo saha joni ene wayno ko tugnade kadi habaruji gummiri toon to Seneweb hono kanko biyeteɗo Talla Sylla e nder lettre mo winde Macky Sall o wi wonde ko Macky Sall yo continue fodore nde wanno pour wiide wonde wallude Sénégal yaadu yesso ɗum noon surtout ene yamirde parti muɗum o yo participe oɗo dialogue national e nder ko winde hono kanko Talla Sylla o wi wonde ene wayno ko Macky Sall ko kañum hoore mum haalino kañum ƴeftino oɗo date ñande 27 mai wiide ko ñalawma mo ganduɗa Sénégal naɓe fof poti haaldude e ñalawma kadi mo ganduɗa henna ko ñalawma puɗɗiɗo guila e Abdou Diouf guila ha e Abdoulaye Wade donc ko hunde nde ganduɗa kanko Macky Sall omo ñaaguimo kanko Talla yo yamir hono parti makko yo tawe ɗum noon ene wayno ko andaka taw holkoɓe jogori waylude kono ko yalti ko kam ene wayno ko kamɓe APR
ɓe jogoran tawede oɗo dialogue national hande toon to sénégal e tugnade ko habruji jaltuɗi toon to dakar actualité hono kanko Mansour Faye ene wayno oto makko waɗi accident ɗum noon waɗi ko accident ene wayno ko jofde ñalawma kanko hoore makko mo joguino rendez-vous toon to dakar ɗum noon ko mbiyata haute cour de la justice ɗum noon e tugnade hande habruji jaltuɗo noon kanko Mansour Faye o gañaki ko noon donc tugnade hande journal oɗo biyeteɗo dakar actualité hono kanko Mansour Faye ko kanko kondiranno oto makko ɗum no ɓe gummino ko walla ɓe jinno ko yaade tawede ziyara baɗo toon tagu ziyara Serigne Babacar Sy kono ene wayno ko caggal nde ɓe goni e lawol mbiyata lawol national 2 ɗum noon ko yaltude ɓe Louga ko ɗon e wayno taxi goto biyeteɗo allo Dakar kañum hoore mum waɗi feere fof belane double ene doublataɓe nde noon ko 3e position tugnade hande article o e caggal muɗum noon ene wayno accident o waɗi yimɓe tato gañiɓe hen kono noon kanko Mansour Faye kam ene wayno ko ala fof gañande ndew dañi oɗo accident kadi siftinde on tan ari koye jofde kanko Mansour Faye omo foti arde toon to Dakar notade tribunal mo mbiyata haute cour de la justice sibabude gueɗe ɗe o takka oɗo sadio ni ko fate kaalisaji jamirunoɗi yo kutore e ko fate covid e ɗum noon kaalisaji biyaɗe oɗo sadio ni won ko hutora hen taw rewani lawol bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sare habaruji min jogotno e ɗemgal Pulaar oɗo ñalawma dimanche 25 lewru mai hitande 2025 gasi ha laaɓi yen mbaalo jaam ha janggo kadi on jarama.